الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم يا هديتوبي inanoɓe ɗum wakkaci ɗum furogiran ɗum hononde fulɓe ɗum taskaran ɗum min gabatinta to dow ha lamma ndu suudu rediyo ndu dow hayre zinariya ɗimin gaɗana on assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. bono non no bo ɗon nanki on nana ɗelleji fere fere ha ndu suudu rediyo to bono non ɗum hande ma on nana ɗelleji amin mihin higo kugal an ko mo min gaddata ɗo ha ndu suudu rediyo kanko woni wato min dai fuɗɗam mi woni Usmanu Modibbo Mr. Ali emi wondi Muslim hol buji ko to emin jaɓɓo on inattoyki ha ɗum taskaram to en daranma wato kodayke imi waɗana wato ɗum taskaran wato do'a Allah ɗauta fannuki ɗum yeso o tigguɗo ɗum taskaran kanko woni Hajiya Sumayya Abubakar Allah sakanamo alkhairi tigguɗo ndu suudu rediyo kanko ma Ibrahim Salihu Nakande Allah hokkamo jamu Allah ɗautana wato jangirde makko albarka huwoɓe pat to suudu rediyo ndu kamɓe ma Allah ɗautana jangirde maɓɓe barka Allah ɗautanaɓe jamu enen ma garoɓe en doggina ɗum shiri ko taskaran enen ma Allah sakano en alkhairi ngam neɗɗo wi hayrun nas man yanfa'un nas ko ɓuri alkhairi ɓingu adama kanko wato amfanoto ɓingu adama to bono non no bo ɗen en nana ha ɗo furogiran ɗum ha lamma hundeji fere fere to hande komin jadata kanjum woni wato hande to dow to en dari duuɓi saliɗi pat ko moye heɗiti suudu rediyo jihar Bauchi o nanai woɓɓe iɓe gaɗa goɗɗum taskaran ɗum fulfulde to ha lamma suudu rediyo BRC Bauchi nder kuwoɓe ɗon ɗum wodi goɗɗo mo mi yejjitata ga mi heɗito shiri ɗum sharengel shiri ɗum ɗon gaskiya shiri ɗum ɗon ɗum welanmi sosai nder gaɗoɓe ɗum ɗon shiri wodi goɗɗo yerijo gaskiya imo waitina yimɓeji tonto ɗum ɗon suudu rediyo Bauchi gaskiya to iri majjum ɗum ko ɓe bolwata to dow kullum ɗiɗi tati kanjum woni ɗum halanma wato dada sare baba sare to en dari koni baba sare koni dada sare kamɓe woni wato dayoɓe ɓiɓɓe sai tawa kan dottijo ahan a wodi ɓiɓɓe amma sai tawa a aldi wato tarbiya maɓɓe wato dada sare ngam goɗɗo a tawai ha sana'a mum ɗo goɗɗum ɗum dillata yaha wartowa goɗɗo a tawai daga fajiri wurtoto wuro on o wartata gonɗo wuro fa ma jemma so'owake to on ɗon ko o andi tarbiya ha lamma ɓiɓɓe to kanjum ɗum hande min giɗi min bolwa to Allah hokkima ɓiɓɓe fa o hokkima fa wato amana o hokkima amana ko o hokki en amana ngam dada sare baba sare on pumoɗon ko en pumeɗen en kauta ha lamma ha dow tarbiya ɓiɓɓe meɗen to en jofu ko jofida yerijo maɗa
biya kanko e waɗantama tarbiya ɓiɓɓe, to wallahi ta jaɓu ɗon, ɗum waɗatako ngam tarbiya ta ummake o ummake sai tawa tarbiya ɓiɓɓe moɗon ɗum yaadi. Amman ta wi'a aldai wato ha dada sare ɓiɓɓe maɗa kawai ngam kanko wai o fortanmaɓe, ɗum fortatako ta hakkilanayi. Sai ni go'o go'o heɓta sa'a ɗum forto. Ngam ɗume? Ngam ta rari ndemma ton to deftere seninde jomirawo wi'en arrijalu qawwamuna ala nisa, ko o wi wato worɓe kamɓe goni to dow wato rewɓeji. Ngam ɗume? Bima anfaqu ko ɓe nyannata, ko ɓe jarnata, ko ɓe ɓornata. Ngam ta rari gorko kan waddoyta yerijo ha ɓe joɗodo yerijo hoshata gorko yaramo wuro dayowo makko ngam ɓe joɗodo. Ngam ɗume? Ngam non ɗum fil azal islama holli. To kanjum jomirawo wi'en arrijalu qawwamuna ala nisa, ko bima faddala llahu ba'dukum ala ba'din wa bima anfaqu, non ɗum o wi'en. To en dari ɓiɓɓeji men ɗi wallahi durngol ngol jomirawo hokki en, onon ma dada sare kanjum woni madujo ɓiɗɗo. Hande a hauto'i dottijo maɗa ha tarbiyoto ɗon ɓiɓɓeji moɗon. To on ta alu wato dottijo ma tan bi'a wai ai kanko watta tarbiya ɓiɓɓe maɗa ɓennon. On fu moɗon to ɓe boɗi on fu ɓe boɗanta. To ɓe boɗayi na on fu mon fa ɓe boɗanayi on ko? To on jaɓu. On fu on kautai o iwa ɗo o tokka ɗa'e hay tawa on bo'ini halamma tarbiya. Ɗiɗabum majjum kanjum woni ha dada sare ɗo min bolwanta, kanko woni wato han dottijo maɗa ha to dilli aldima ɓiɓɓe ma, o aldima wato jaudi makko, o aldima wato ko ɗume ɗum dogginirki halamma ha sare makko. Ngam ɗume? Annabijo to en dari wi'en o wi fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya. O wi on fu moɗon fa on duroɓe, on fu mon fa on ƴamai on ton to halamma durngol ngol durɗon, ko o wi almar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha, ko kuma ala mali zawjiha, ko mas'ulatun an ra'iya. Non o wi en fa. O wi an yerijo fa an a durowo halamma jawdi gorko maɗa, halamma ɓiɓɓe gorko maɗa, halamma pat ko ummoyi ha sare nder sare. O wi hunde mo durngol ɗon. O wi tai to ƴamima to ɗum ɗon ɗum salwantake. To ko min giɗi min bolwa ɗo halamma kowa famta kanjum woni ɓiɓɓe maɗen ɗon ta jaɓuɓe alaɓe ha ɓe dilla ko nder ndiyam, ko nder banye ɓe njaha goɗɗum ko dambi nangowa ɓe ko goɗɗum, ngam an durata ɓe. A lownanai ɓe, a lotai ɓe, a waɗanai ɓe goɗɗum ɓornugal ngam kanko dottijo maɗa o wurtake sana'a makko, an nyallidatai maɓɓe. Goɗɗo wala mamaki giya kanko ha jemma, daga jemma ma jemma o wartoyta. To ɗum ɗon ɗum kanjum min giɗi hande daren to dow, ngam ɓiɗɗo fa kanko to o woɗi o mo'inanai gariri fal. To o wonnake ba fa to fa o heƴanai gariri fa. Ɗum kama to ɓingel ashanayel go'otel to ngel huɓɓama, to gariri ndin ɗon fa ngel wawai ngel wula ndi fat. Amman to ngel huɓɓaka na ngel wulatandi. To non ɗum mi yiɗi hande onon heɗitoɓe min kokkai on dama mon onon ma noddon wato tutton albarkaci wato ɗelleji moɗon. To muslim mi yiɗi ɗan bolwa goɗɗum seɗɗa to dow sai nanen heɗitoɓe kamɓe ma ko ɓe mbi'ata. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
waɗanayi silminago ngo dina musulunci holli o tigguɗo ɗum shiri Hajiya Sumaya Allah sakanomo e alheri. amin Minen gabatinaɓe ɗum shiri Allah ɓedanma min hazaka e muñal. Wato gaskiya malam kusan bolbi ton to feɗɗano an. Har ga Allah ki malam biki ɗo kanka ka woni hala an baba a ɓurtake inna kanu woni kulototo ɗo e ɓiɓɓe. Banya sai gara to a inna ka e yofi ɓingel e fijira ndiyam kai ɗum ɗon bona alheri wonta ɗon. Gin a waɗai lura sabi e pewri joni saɗata nangugo ɓingel. An baba a wurtake a yahi a raɓɓitoyi. Inna acci ɓiɗɗo nyalli nder pewri. Anya ɓiɗɗo on ɗon joni goɗɗo ɗon ko e cede fa heɓatamo. Ko e jawdi mum joni goɗɗo wallahi ko e jawdi mum raɓɓiti ɓiɗɗo sodamo heɓatamo ka haɗatako. To enen Allah yadi okki en ɓe sai fijire e maɓɓe. Den kadi to ngel wari ngel yanɗa haynana baba wane fa yanɗa baba wance fa yanɗa bo kanko on alingel ngel natti ndiyam kanko on alingel ngel natti ndiyam har ga Allah inniraɓe mi nodda on ɓeida muñal. Gonga fa kanka woni hala kanka woni ka yaro ha e yeso. Gin banya to e ɗum hauri ɓikkoy koy cot ɗum hauta koy gaɗa ka fijo an inna a yofi ɓingel a to waɗi gararima. Ɗum ɗon hina alheri wonta ɗon. An baba a burtake daga fago fajiri tasidi a warto e mama jemma. Daga jemma ɗum ɗon karshen an a bincikaki darɗa enen babiraɓe ɓen ma en gatka hadgo lura. Gin har ga Allah fa enen goni to dow yeri en. Hakkilo meɗen hautatake on e maɓɓe ba. Na woyɓe gala hakkilo ba amman enen masai men e ferotiri e ɗum maɓɓe. Sabi e maka mi noddagi Allah yeri en. Kowa hakkilana ɓiɗɗo mum. Ɗum waɗa ka lura dow irin ndiyam hoy ɗum yiyata ko ɗum lota ɓingel giya o waɗana ɓingel waɗanama gayes saf sai ɗum yofa ɓiɓɓe. Wai ɗum waɗa ka fijugo ko rise to siminti ko rise to leydi waɗa ɗum ɗon kaf pewri sai fiɗa ɓiɗɗo. Pewriji ni kala kala. Pewri tun ɓingel to pewri fiɗimo daga o pamaro ai ka yarata labari. An baba ashidama e bone. Sabi e maka mala yadi yettini min on ma de o bimi bolba gi Allah. E mi nodda en onon inniraɓe e minen dotti en ɓen gi Allah ɗum ɓeida lura dow ɓiɗɗo. To ɗum nani ɓiɗɗo e waɗa dambi ɗum luro an inna an gonɗo to wuro an on ummoto luro ko yahata ta nani ɓiɗɗo e nana zazzaɓi wat maza baba to warti bolbanamo. Hina wai ɗum jeɗoto ba. Assalamu alaikum. Joni ba musulmi en getti. To jama'are on nani ko min bolwata halamma ɗo ɓiɓɓeji dañoɓe to en alu ɓiɓɓe meɗen nanga yawo ha ɗo nder ndiyam ko nder to leydi delen ɓe pewa ɓe garta kadi en nangen kullum en mbaɗai cede to dow kemesji en mbaɗai cede sodoyki maganiji dan den ma o wi neɗɗo gaɗa rigakafi kamin ɗuma wadda alwikayatu hayrun minal ilajati ko gaɗa rigakafi magani nyawu kamin ɗum wara kan ta wi ko ala ɗum kawai gam a nyautai gam o wi kanjum nyawu taɓɓoɗa ɗum tun ɗum nattayi ɓuri sauki dow ala ɗum na ɗum natti biya ɗaɓɓitanai ɗum magani to saboda majjum heɗitoɓe min kokkai o wato dama mon onon ma noddon amman fa andagal murya boɗɗum ga Allah noddoton wolwonto dow taskaran ɗum ngam halanma ɗo na ɗum haala ka neɗɗo wolwata pat ka yiɗi so saboda majjum rami hokka on dama mon natton bolwon ɓe natta ɗum konko ɓeydami bolbugo gimbanye har ga Allah bo nonno biɗa goɓɓe ɓen e nodda e waɗa boliɗe ɗe handayi bo nonno biɗa kowa nattata yita ko bolbata to wawata bolba boɗɗum ma ɗafata alheri rego dow layi Allah haɗanma en ko ɓuri alheri. Assalamu alaikum. Alaikum. Amin wa alaikum salam. Allah rene a wolde Yahuza Ladan ɗo. Na'am. Aɗa wolda ɗo Yahuza Ladan ɗo holdude. To Yahuza Ladan noye holɗum finyiri Yahuza. Yawo wala ko haɗɗum. Na'am. Na'am. Ai mine ɓiɓɓe e dañoɓe tema ɗum joddake muñal. Non ɗum. A waɗi ta ɓiɓɓe fa toranaɓe albarka fa. Non ɗum. To gaskiya dañoɓe goɗɗe ɓe e finano ɓiɓɓe maɓɓe to min ko hokkaymi tawri ɗo ta waɗi ta ɓiɓɓe ɓe albarka to ɓeydanmi albarka. Non ɗum.
to kowa yita ko bolbata bolbana ko moye ma bolide de alheri non ɗum amma andi a komin bolata to dow bolide de yawwa ay innayi ɓiɗɗo ma ɗum nanga ka kula sosai yawwa ga Allah to ɗum yewtana iya inniraɓe ba to babay to wuro ma kanum ma ɓeyda kula non yetti to Allah walla en ɗum ummo jam amin assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullahi malam bakar malam ousmane ne hannde ke wara usmana golle adam mouhammada gawol bugi to adam adam noy sori ñande wala wallahi he kuuɗeji a hawti jam adam wala wallahi he kuuɗeji ɗi wala cat ɗum minani on gaɗani noni Allah sako e alheri min jetti aussi yawwa gaskiya mi waɗanan fata alheri Allah mimma emi nodda dow dañoɓe gaskiya waɗa lura sosai ɗo sukaɓeji min jetti yawwa ɓawta ɗo yawwa assalamu aleykum amin waleykum salam moye min gondi lawol a jam moye min gondi to noyi daga minta ɗum noyi minta ɗum finiri anana taskaran ɗum bolata to dow ko nam hello goɗɗo turake mo assalamu aleykum assalamu aleykum waaleykum salam moye min boldata aboubacar cham yetti allah mustahal noyi mustahal ɗum finiri jaw wala chat ɗum nam ƴettudande ma nden seɗɗa alhamdulillahi nam non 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 demma andi kamɓe misali gondi ha bacci ɗo tokosi ayi kode kamɓe bo ɓe ɓirata nananki kañum ɗum min mbi to ya kamata hande kamɓe fa wolwata dow maɓɓe ga andi an dottijo a wurtake a ali ha sare maɗa a aldimo innirajo maɗa ɓiɓɓe hay o ala ɓe burto ɓe nanga nattuki ndiyam ɓe yaha ɓe pija to nder ndiyam ɓe co'owo kadi dambi kadi foɓɓotowo an on kadi jiba ma nanata kanko ma o nana a jiba ma nana to kañum ɗum min bolata to dow non yanɗa bo kanko alimo o natti do yan to ayi non ɗum to ayi ɗum hanata ɗum ɗum waɗayi to ayya okay no non non a dambi nangay kay nam to sema min jetti o sey non ala allugol sukkaɓe e jaha e sofoya gara koɗo e yimɓe musamman gariri ndi noon no ndi ñalliri keña ɗiɗaɓu ko yiɗi yetta to dow mino jaɓe non takayta de wattu ɗum ɗum nduɗa o sey wato ɓe kulo e saafi tarbiya sukkaɓe non ɗum tunda han baba joɗatako non to hanko taƴi assalamu aleykum assalamu aleykum amin aleykum salam wali jam otala shawre taga jiya taluɓe jawo wala sakko ala sako ya alkhairi ina muku fata fulfulde ɗo ɗar hande gatte
Inshallah ai fulatanci ya fara kama inshallah. A fulla sendere na. Allah saka da kai Malam Usman kai da wannan wayar mana da kai. Sannu ya gari ya kwana. Ina muku fatan alkhairi lafiya kalau wallahi. Sannu mun gode. Allah ya saka muku da alkhairi. Amin. Allah kuma ya lafiya. Nan gode. A gaida mama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alaikum Malam Usman walidan. Jam moy mi woldata. Allah jamu na kuro. Jam wala shaddu. Allah sa ku alkhairi. Ammoye. Sai ku kaya magana da baba. Ku da gurin da Allah. Daga farata. Baba no e farin gada finiri don. Malam Usman alhamdulillah. Baba fulfulde hande faso sey to. Malam Usman Allah saka da ni. Ya gari ya wayi. Ayyo. Wannan mai ɗaukar shirya hajiya kuma ya Allah saka mata da alheri. Ai mun gode. Sai kuma da kake gabatar da wannan sai da Malam Ibrahim ya saka mata da alheri. Fatan za ku tashi lafiya. Ai mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yawani ma. Jaw wala shaddun ammoye. Daga toye. Ɗauti ɗengal ma dow ɗetti murya ma ɗum min nanatama sosai. Ayya. Na'am. Yawa min getti. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Waye hankalinka na ina ne? Moy kai ɗon. Na? Moy min betidata min boltata. Hamza daga hol. Hamza daga hol noy hol ɗum finiri. Jamza go. Gireɗen jambo. Jammi. To anana bo ni ko min gatta taskaranto dow haalamma anana a wondi yamin bo. Mi nana on ko bolwanto. To ɗume on doggudu wallinde maɗa to dow itaga ashe lottuɗum ɓadake dilla. To min gaskiya in nana ɗum iri ɗum gatta e ɗum welanmi mi hiraki nattugo hemama hande ma. No. To min jaɓɓoma. Allah wallu mo. Amin. Allah ɓeyda kewtal ko. Amin. Yetti. Yarta jam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Alhamdulillah modibo Usman Hadija. Wajen na shauri mi moye. Ga ma fata sai da ko to mana modibo mun kade. Amin namma. Alhamdulillah inda ya ko da zabure. To rai zabure din finiri yakubu. Jam alhamdulillah. Hauni ma. Alhamdulillah wato gaskiya shi harama da cikin kuko kamati ne to gaskiya har kuma an gaji yanzu Allah ta kuno alkhairi to wato gaskiya ayi ba ne wata hala to dai har an jin wuri a wata jin an yi ya ma to wuri da duke nan to ne ya da to kan ne Allah ko da su ka duki da ayi wani wasu don ai bigan ko yau ta jin ko ayi bigan ga wani ayi ne ko da ko no ayi dungu dun ko nga dula dow ko nga runoi den ma bimi ba yakubu ayi misali bana bacci tokosi ɗo ba ɓe ori ɓe laulake ya kamata da madujo maɓɓe huɓɓana ɓe hite ɓe irfo ɓe cakito ɗen non kolte maɓɓe fuu kanjum ɗum ma min bolwata dow majjum yawa non ɗum yawa a tawai paño ha ɗo o soofi giha ɓandu makko rannina o ɗuma ko leda makko ɗum woɗa o soofi sendere ga hamadujo on huɓɓanamo hite ko sosai ma non ɗum non ɗum min getti yakubu amin min getti to heɗitoɓe on gaɗa e muñal ɓe ƴettani min juuɗe wattu ɗum waroyi min daroto ɗo komin boli boɗɗum Allah ampina en pumeɗen e majjum
komin gaɗi kuskure to nder bo ajizansi ɗan adam emin gaɗa min Usman Muhammad Modibbo Mr Ali mi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.